jaɓani. Sa jaɓana nan, à toi de voir. Jaray. Abbo non mi yaɓa. Tu n'as aucun conseil à me donner, moi. Et tu restes tranquille quand je finis. Si tu es proche, tu attends que moi je te sors. D'accord? Mi wi, attends, je le réitère pour toi. Mi wi, tu n'as aucun conseil à me donner, moi. Ça, c'est primo. Secondo, mets en tête que la fille là, elle n'est pas ton égale. Ok. Et tu n'as pas d'ordre à me donner, moi. Oh, je suis le chef suprême de cette maison. Je suis autonome aussi. Donc, a wawata an goɗɗo, tu me dis, voilà, machin, non, je suis pas dans ça. Min mi nan mi yehi, mi faɗoto ya. Alors, c'était une foutaise pour m'arrêter. Eh, Jaray. Attends. Elle se fout de ma gueule ou quoi? Mais le nom de moi, tu te permets d'aller. Attends. Fiyo no wayno tan mi yiɗay docteur. Et pourtant, miɗo anndi miɗo nawni. Mais si tu vois que elle me dit qu'elle est enceinte, c'est parce que yaray battumo, voilà, mi sellino ba. E ɗo mi yewtay on. Ko mi yewtan kon non, pa faamude moƴƴa. Waɗon kadi ko ɗum woni wiide kon. Ok. Lekkere ƴettuɗon ɗen. Ɗo no gasa dans 1 mois ma 2 mois, haray on ndikki. Ko on ɗum hara, ɗum négligé haade ko mon on wolande ko. Parce que ko wonɗon ɗo ni, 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 haa jooni, hay faal dawgoy. Ɓayna mi fenan on. Kono noon lantañi ɗum ɗon, so on ƴetti nder 2 mois on, haray on sesmi problème o fof. Mi anndaa so on faami ko mon on wolande ko. Docteur, miɗo faamude, mais no woodi huunde wootere ko mi faamaali kadi. Ɗum si mi faami haa jooni, marsata ni. Voilà. Anndaa so on faami. Docteur. Ko on ƴettu noon lekkeele ɗen. Ƴette ɗon anndi. Ɗon anndi. Ni ni kam wonde ɗo ɓeyngu am. Min, so min ni mi alaa feere ara mi fini. Jawdi ndi mi taw mi woni. Mais ɓeyngu am no yiɗi lan haa. Mbi men jombindiri, woni duuɓi yogaani. Mais jusqu'à présent, rien ne va. Onon tigiri on inni lan si mi ƴettino ɗee lekkeele marsa. Mi ƴetti ɗen ɗon lanni, mi arti kadi o inni lan yo ƴettu ɗee ɗo kadi, no gasa dans 1 mois ou 2 mois, ça va aller. Voilà. Jooni noon si tawi kadi hini marsoyaade hara mi ƴetti ɗe. Ɗon, ɗum ɗon hay so mi diskitaade. Ɗee ɗe mi sakkiti on jonde ɗo, so mi ƴetti ɗen ɗon, mi wiwi on kon dans 1 mois ma 2 mois, haray on seedu e problème few. Ƴande ɗum ɗo, goɗɗo si tawi woni ɗo ñawndaade, docteur ɓe jonnima lekkeele ya utilise, utilise tun no ɓe wolirama. So a waɗiri noon, hara seedi e on, e ma paata. Ko min sakkito jonde ɗo, utilise ndaaro. Minen ko laptaani amen. Docteur, si tawi noon marsoyaade. Marsay. Docteur, toi et moi, on est amis. Min bi annduɗaa lan. Min ko an mi suɓi docteur. Oui, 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 oui. De saare ɓe no yaaji, Lagine no yaaji, mais sina an mi la mi faalaaki. Sina hara exception. Yo Allah dandu mi nawnude hara ko mi évacué. Mais min sago an ko an. Donc, mais ɓay a wowliri ni, mi wata feƴƴitaade ma. Non, déjà, non, déjà, aɗa anndi taw min, mi heɓi ko fuɗɗuɗen gollude. Ɓe mutondira haa hannde. A addi ɗo yimɓe buy, ñawndi. Docteur, inɗa haa jooni mi wawata ɗumannaade. Haa jooni, ɗon wata, ɗum ko min wi on ko. Awa ɗo tigi. Ah, na yon haawo ɗum. Docteur, en wata waɗde anticipation ara koye mi accélère ɗumaaji ɗin, processus de traitement o yaawa. C'est pas possible. Si mi wonni on, waɗee ko min wi on. Ko minen nganndi kon ɗon no ƴettete, kon ɗon no ƴettata hara ko faal ɗon kon marché. Ko min jonni on ko waɗee ɗum ɗon jooni. Mais, je suis désolé, mais ko welata lan min kadi. Hara min kadi min tawta e worɓe ɓe. Faami noon, jooni noon solution wonno. Ella, ha? Jooni, yo mi yeddito. Aw. Yo mi yeddito, haray à la prochaine, mais yandi. Ko yo wallito lan. La, yo min no 1 mois, 2 mois, mi jooɗo kadi no ñewta, ɗo haray c'est autre chose. Mi soñjoto, docteur, la soñji la ɓitti. Ɗon lutu ɗum ɗon. Ah. Nani? Cellou Dalein. Merci vraiment. Awa, a nani? Awa, ɗo. Mi weltanike on nani? Bébé, an kadi fii Alla accu. Mi anndi lan yiɗu ma. Hi? Sunkangol lan à chaque fois tuma nodduɗaa lan téléphone o min mina histoire, min mina problème. Hi? Min mi heɓay mo mi yiɗi ɓuru ma an, an mo mi reedani on. Baaba ɓiɗɗo an on an. Min mi heɓay gorko mo mi yiɗi ɓuru ma an. Eh? Non, s'il te plaît, toi aussi, arrête ça. Mi heɓataa on gorko aduna. Ko an woni senngo wonki an kin. Min ko an. Mais attends, attends, je vais t'expliquer, s'il te plaît. Ko mbuuɗi non mi naɓante, mi niwa mi naɓante. Hein? Ok, ɗa anndi ko non, anndi ko non mi faala. S'il te plaît, jippin tension ma on. Kikiɗe, mi waɗante dépôt, même si c'est 500 000, ok? Haray a weltike? Oui, oui, mi accu an ka sonjugol an hiɗa anndi état an on. Hein? S'il te plaît, je t'aime. Relation ɓe. C'est tout pour moi. Na? Ah, patron gogo. Pero on sentiti. Ah, ɗo noon, ɗo on fuɗɗike ɗon yiide goonga. Ɗo on fuɗɗike yirtude laawol ngol. O anndi ɗo, o fertike haa ɓattike yaltugo ka laawol, o yiya ɗo, o ferti ɗo yalti ɗon. Ɗo, hakkunde en anndi ɗo. Ɗo, ɓay tun, ɓay tun naane. Ɓay tun naane ɓe inni. Ɗum sotti ɗo téléphone am. Sottana téléphone o. Habbe patron. Habbe tun. Yiɗa haalana. Ah, patron. Ko hombo woni baaba ɓiɗɗo ma? Ko hombo woni baaba ɓiɗɗo ma? Ini baaba ɓiɗɗo on. Hafizu. On anndi ɓee ɗo? Accitee ɓe tun patron. Alaa accitude kam, mi jogii mo ɗum hannde. Goo wolnala, ɗiɗi wolnala, sa wolnal lan Fatima. Sa wolnal lan Fatima, mi wonay sago laamu an. Min noon habbe tun mi wona ko ɓe anndi. Mais quoi? Ɓay min naare min a won. Hombo woni baaba ɓiɗɗo ma? Hombo woni baaba ɓiɗɗo ma? Won. C'est qui le père de cet enfant? Wolna. A wota. Awa wowno. Daro ɗo. Daro ɗo. Tu l'as fait, min a wowno. Are ko ɓenni on ɗo. Are ko ɓenni on ɗo yo daro. Are ɗo. Miɗo jenti. Nane min ni, mi nani ɓe inda ɓe naɓana e garde ɗo 300 000. Tu l'as fait. D'accord. Sifo. Mi jenti. Wowno. Ma mi ñaamire wa ñiiri. Vas-y. Abbo fara to ɓe ardu. Ɓe ɓe ɗo ɓe ardu. Non, mi arnama. Daro ka bafan. Yewta. Kam toon. Yo Allah faalo de. Ɓiɓɓe maɓɓe ɗum patron. Anndi. Ko. A wolta. Donc mi ƴetta ma. A copine jo am mi adda ka galle am mi ƴetta. Ɓeyngu am mi aña mo sabu ma. Et tu te permets de me tromper moi. Arde ka. Fatima mi sokkoyte. Tu m'as arnaqué. Non, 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 non. Bien. Non. Mais je vais te faire ça. Min ya aro. Même arali. Awa bonu. Vas-y, parle-moi. Fii on waɗirɗa ɗum. Anndi fii ɓe Allah yiɗu ma. Faalano ko en seedu. Sa fillitike ɗum. Si mi lawɗima banto a tutta e ma ɗe to. Oui. Da suti lan. Et puis min ɓe haalni lan debbo si ko fembiɗo ara e kuyerum tew hakkillo ɗuti. A yi'an peri o kombo suuɗi fo. Ko an soodi. Ayi, acciɗa ñew. Ayo, ko bandi babasi ni. O, ka yiyatamo ɗo, min ko kempo mi sortoyo. Min yiidi, min anndindiri, mi yiidi mo. Hannde noon Allah yirtima werere. Ko min soodi ɗum. 1 million, yaw sunnanana kama. Ko leeɓi ñaay. Voilà ma. Parce que woto. Ayan. Mooɓo clic e claque ji ma ɗin ka suudu ɗo. Tu pour le kandishin. Sa iwani ɗo mi hirsete. Allez, prends la tangente. Heña ɗo yagoy. Sa yii mo ya inna aray woni. Min noon téléphone maɓɓe on ɓay on hokki lan mo jooni, jooni na ɗum. Mi lawtete jooni, jooni tan ɗo. Ko moƴo. Nane haɗa ɓe jooɗi ɗo ɓe woni. A wolnay lan aññe o ko yiwɗa kon fof. Mi soodana ma téléphone. Ah. No muɓude ɗo. D'ici le soir. D'ici le soir. Miijito. So moɓijo. Ko on non mari ɗo soir tigi. Mo dari, mo tun.